ala kan woni ñamele Dakar de ko yi fo ko bum ko yi ko bo mu wadde hande de mon 12 tan re dogor hewnu est ce que bonnata ko ahade woto ñehe ala min kay woto ñehe ren ma dogor ndu tan min kay e ko dum ko ngacci America lon sey sambu duda wayre don tawre don kalon macca marlaji ay kadi yaaf ay de nan non a wi non weje mi ro hen galle ho ñanden accar ko batta ko won ko ganda halta he eyi min mami haalano seeɗa ko ɓuri bagal koko yene woynu yewwande wallenge ko ɓuri bagal koko yene woynu nde jaami nder nde jaltumi helbore tan mboɗo ay mi fuujima ni nde jaltumi helbore nde ay eyi jara taro eyo jaami taro nde kamɓe ɗon alisia tarode ala boowal wonti jam omo jooɗiɗaare omo ñama maafe eyi kanko aɗan kanko e dine goɗɗo maafe boɗeeje i ana ƴeewi maafe joni noon emin kaala tan mi tinani nokkumi heen kuddu tan mbanmi hunuko o wi kam tan to toati a zene tan kokkimi ley kam eyi mi hokki noon joni noon ko namdal mbare korka e ko moƴƴi walla koko gonka ala ɗum de kam anni kam min kam gueɗe gooti namdotomani nde timɗa hen nde a ƴetti anni e nokkude ha ñaama walla a ƴettani anni o wonde minin komi ala anni e darde saka anni e nokkude kono ne nokkumi ɗe noon mi waɗe hunugo kono o wi kam ton to toitese mami to maafe ɗe ala ko ɓenni nder reto hay fof ɗo haaɗi ɗo goddole e goddol haaɗi an ñalawma bonani korka ma bonani jokku to ɗo haaɗi soko nani saaha nde ha ɓoyde gabbon ari ha ɗo kay katimi gabbon kon samba heɗorde mi heeɗi sila wonani haldre o kelli faara poɗɗoɗo foti ummiɗo wi kene heblionnaire naahi nder yi boolel maafe hakkille mum hokki ɗum yo yaaɓan boolel maafe ngel o yeehi o yettima ɗon haqqille makko ƴetti yo nokku o nokki o rewne ɗemgal fayi nder te o yano ko hebloyade holko sellimoto boolel to mawɗo kelli faaɗo kala ko waɗi o tawi aari an mi hoolakima a wona ceerno mami noddu ceerno Souleymane Diaw walla mi nodda ceerno Bojoji mi namdo ɗum an mi hoolakima kadi joni noon an korka joni eyo a namde beele ka korɗo walla namdumami ko mbiyete korka e ko continue walla koko monka hen payanmami ñalawma hande o eyyi a jaggatmo a hooratde a gondirat so ɓenni joɓa lebbi ɗiɗi ne waɗɗima ali kam ali ala mi woni wona ceerno jugement ali o ala min kam mboɗo yaadi hen o jagga ñalawma o sa jaggi ñalawma o kay hankkadi jaran kadi yoɓa lebbi ɗiɗi 2 mois na goto aɗa woni haala ka an wona ceerno ko kalamami ko wiyani a jaab mbimi ko ya nan sa ummiɗo joni ceerno Issa Dieng nana jaɓɓa koyɗe ma min mi yiyata ceerno Issa Dieng mboɗo jogui ceernam ene wiye Souleymane Diaw walla ceerno Bojoji ko toon jahami haalami kono an mi hoolakima ala min kay mbaɗa jaaɓi gueɗe gorel nandita korka jokka sa jokki ñalawma o kam a hawri eyo foto yimɓe bara joni so ɗum ɗo joni mami noddu ceerno Souleymane Diaw walla mi nodda ceerno Bojoji mi ƴeewa joni noon an maafe ɗe eɗe cafi mami haala ay maafe ɗe eɗe maafi wadde a ñaami ala mi wuur ndiyam o ñaami mi tawrima kongo wela an mi seeɗimi tawani no mbaɗa softude ni ha ñamɗo yettaki ƴeew yettaki hay ɗo hay ko wona reedu dogoru ma arema e yoni ala sa tawi korka ma felnayi e yoni
nde wonno cuwawma hawane hay goto yoni mi hunno haade bitti ko wonɓe ko wona minen yeddi kam de yoni ala min non kadi yoni kay yoni an mbaɗa bone ma gara aɗa namdo mi wi aɗa haalne lawo holla wonɗa hakbone banni an wadde nder ko an ñaami so momi namdo tayani an komi ɗum ɗo ko tagma wiide ene maafi ɗemgal eyi welde de ko ɗakkude adda ɗum ɗemgal eyi e kasi eyi wadde ko ɓooyi an hokkumi ndeji ka Ablaye ali ha jama wallahi hay kay sila yartoyo min hooremi heblimi jama walla mbiya kebli an heblay rewde ala ñen ha jama min ñen ha jama min reɗam dogani ñen ha jama ay bon heɓat reɗam dogani ala bim ala de min moni am King nando no gono king abu abu ko jattu ko jattu mumul jabuɗa de rakkam seeɗa jam jambol mumul gonga ani abu no jiɗi ɗon je ɓooyi mais so wiyama lewru korko tan donc wonko heewi farani wonde kadi ka ɓiɗɗo debbo calcul janggo ka daño famille calcul ko heewi ummul abu oɗo mo ndewɗa suba kiri jamma ñalmoɗo natodire cuuɗi hay ñanden kamare sillawo mi tini hol fof ko jari ɗum ɗo ay gorko so yiɗimama tawatma ko nder galle ma ñaagoma jinnama nanduma e galle men nden wawata yawade ma mais ɓiɗɗo debbo tan waɗa sotirane nder worɓe hay sa waɗani bone ma wiya hunde komi ñaagui ɗom no miñirague ɗam yew jonde ma no fewi takkoɗa yummani takkoɗa moriranma ɗum woni nafat ma ɗum tan ñaguima miñirague ɗam a pari mbimi mata pari yen ñaga aɗa gayni ko kalmi ko bona an mata wa yaade ko woni haaju ma mbimi mata wa yaade ko woni haaju ma ala goɗɗum ko kalɗa walla ko ƴewɗa ko wona minen mata haqqille ma woni tan koye amen alsano an ko an haala ɗiɗo haallaki cikkuɗa ko min ganduɗa an to ndewɗa ha jettiɗa hande to jettiɗa ɗo walla gueɗe mbaɗanɗa cikkuɗa ko min ganda an ala fof ka waɗani no foti babiraɓe piiɗa ɗo ɗo ñaranɗa sanggar mandila ala fof ka waɗani ɗo hen guila Fouta ha ɗo e Dakar no foti sukaɓe rewɓe ndenna ɗo an a sohno ko ɗo prison walla cikkuɗa ɗum fof min ganda hande a joguimi kurus ma aɗa wirda ɗum waɗi aɗa wiye jomi chance ɗum ɗo minen kamin mawɓe hellifaɓe kadi komin mbaɗata ko an a wawi ittude min hen kadi minen a ɓuurani min andu koye lewru kolko min goni toppiro haaju ma saabu a ɓuurma hande jooɗa ɗo hen tan cikka han kadi woto haalno komi yiiɗa haalde way ya haaju ma oppami min gére laayi fami Alsan jam ñaami Alsan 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 he dede ilahi on kay miijo ma woɗɗo yi koy ko waɗi ayda won dara kay miijo ma meeɗa woɗɗiroyde ni ko waɗi
tan haalde anduma aɗa nattini dande no hende ni tan mbiya Haydara a meeɗa yeedirde ni hannam ko woni ala pottiɗa ɗon e laawol mo mo pottiɗa e laawol e laawol he ummo fotte makko de cukalel moƴƴel nehi gueɗe ɗaɗɗo fayde fotte makko ko woni nder aɗan juuma ummul hannde kala ko wiyani kam ko jiggi ummule wiidema waddi bon deede enen ko tagi e société men oɗo neɗɗo so yiiɗi fewden wawata fewden ko woni no mbanoɗa hanki kala to juuɗɗa joomumen gartirande ko ni mbanoɗa te cikkannomi neɗɗo so juumi yiɗi artirde hoore mum en foti wawde wallede mais enen ɗo kala mo kalanɗa gonga haalama ubbiranma doomi ma hanki kala mo kadi mo mbajiɗa andinma kadi hoore ma hande ummul ala fof ko heddunani kam han kam ko ni o waɗini kam ɗum récité te ala fof ko jarnimi sona wajadam yo wano feewi ala fof ko heddan kam ɗum de wona laawol miñirague lam ɗum waɗi no wiye neɗɗo sa tolnima e cagatagal ma andu ko jahata ganda ko kalata ganda ɗo jaɓɓata saabu anda ɗo aduna weeta kono noon ummol so tawi o waɗi ɗum waɗi ko hanani e himami haalde makko ay aduna o boni tan ko cukagu ngu manggu ronata ñande fof sa ñiɗɗo boni tan ko duumoɗa hen Allah waɗi a yaɓɓi koyngal bongal hande alhamdulillahi rabbil alamin a andi fewani moƴƴani a ruttitima a wayi no feewi aɗana waɗa ko Allah yiɗi ko Allah yamiri aɗana rewa Allah re jokka enɗam ko ɗum tan yiɗano hen bonno tan ko guura hen tan ha maaya kono yettere Allah yettere Allah woto sah dillin ɗum ɓandu ma ko ɓenni accu yaha caggal deftere ma kurus ma ene yiɗano noon gila gonɗa cukalel mbayano feewi dañanoka Allah waɗi noon joni ko yimɓe jinno e ma gila gonɗa cukalel dañi ɗum yettere Allah ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah wiyete yimɓe ɓe noon ko ɗum woni jikkuji mumen kala no mbaɗa waade hanki so tawi koko moƴƴi walla ko boni ɓe kaltanke ɗum kono ɗum wata waɗe wadde découragé nanguɗo nanguɗa ɗo anani woto haalde hen goto ha siftinma hanki ma ha hanki ma arta e ma yejji ɗum mo poɗɗa wajade waaju ɗum mo poɗɗa haalande gonga haala ɗum gon poɗɗa yewtide muɗum yejjide hanki ma anani ummul noon mami haalde makko mami haalde makko so Allah jaɓi konko cukalel moƴƴel an mbiɗa kam toppiraɗo on jaran kada waajo kadi gumɗo so wumi wumti tan andi kilo ko nafa min yanoro kadi Allah saga mi reworo nomi wawa mayde gila mayde arani mais alhamdulillah yettere Allah